ay anniya gooto ala hen hay ngoƴo gooto ala hen sabu teddungal lewru ndu e daɗungal ngal suka o lomtani en ngalo dadigal kala ko duwaɗo Allah jaaboto ko neɗɗo kay mankata ko bange finde mum kono to finde ma ari kay ndu lewru ko teddi ko e ngal ɗo daɗungal ngal oɗo suka darini en alqur'an ha heɓiɗo sabu yonta mum ko hucci ko ɓuri heewde ɓuri welde ɓuri ɓuuɓde o labi ko ɓuri muusde ko o labi ko ɓuri sadde tawi kadi wona gueɗal makko tan taw ko gueɗal juuɗe fof goto hen fof en yiito hen hoore mum ɗum ko nema jettirɗo Allah o weltini juuɗe o weltini almutaku o weltini seeren nde o weltini ɓe jinnaɓe makko juuɗe fofof beltorima sabu ko lomtani ɗumen ko ɗum tan woni ko addimin ɗo minen nene nden emin keɓa e moƴƴere he wo amma hakkude amen e makko ɗum hejjataɗo ala gasataɗo jonde nde ene faaɗiri ɗum so min haali so seeɗa o haalata hen so kanko ɓiɗɗo almuudo so kanko haali so seeɗa o haalata hen o renno ko andata tan so balle hakkude amen e makko ko woni hakkude juulɓe fof e makko ko ɗum tan woni hakkude amen e makko ɗum noon no min mbini no ceerno wini no mbinoɗen ni ko ni tan woni ko min mbi ko gummin ɗon ɗo ko ɗum tan min duwi o ñaagani ɗonmo ko ko ɗum woni ko min ñaaganimo kankone kadi ko ñaagani juulɗo ko ɗum tan juulɓe ɓe ñaaganimo kankone yo Allah moƴƴin fofof yaafoɗon min no feewi min gona wawɓe haalde min gona fodɓe haalde min gona yontude haalde kono sa weltima tan alay sago wodano peññinirɗa weltare maɗa ɗum waɗi en peññide no peññinirɗen ni اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وانذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين.
eɗen jettuno Allah en ɓeydima kadi yettude Allah oɗo jiyaɗo Allah ceerno Hamidou Camara o kanko e goto e sukaɓe men sukaɓe ceerno Cissé on woni jibinɗo en o e on woni mo jeheten yaadu ndu yahata ndu ko on woni mo hokkiɗo haqqe muɗum fodde no yiɗiri ni omo wiya almuudo ko kañum andinta hoore mum no wayi wasa fadde ha yimɓe mbiya oɗo ko woni ɗum woni no waɗiri ni almuudo wiya sa ari sa yettima ceerno ma hollir wonde aɗa woni ko woni ko aɗa wayi no yiɗiri ni no Allah waɗiranimo e nder maani o jima walla missa sa yettima a jangi Qur'an no waɗini ene namde mbete o ko almuudo walla wona almuudo ɗum kam hankanti yalti wiyete kay holi oɗo holto o jangi kono namdetake kay holko woni ɗum kam ɓenni hankanti ɗum noon o waɗi fodde makko eɗen beltino e makko julɓe ɓeene kadi yo gandir ni dadungal o suka dadingal kanko oɗore ngal dadungal o dadi walla ni ko kamɓe keccimo hen omo dadi ha yeeso ɗo oɗo o yeehi ha waɗanni on sahani ceernajo o taw yani ko ɓooyi taw min tawiɓe toon to wiyete Congo Pontonoir min jiidiri min jewtiri ko banggue duuɓi emin kecciɓe kono so tawi wonano almudago minen kay minen poti hofanademo fodde alqur'ana mo Allah waɗi e makko kono ko yettere Allah no feewi ko gueɗal mabɓe kamɓe jeeyi Allah hokkiɓe yoɓe kofono min moƴƴere wonde hende Allah hokkitaɓe ɗum Allah hokkiɓe ha timmi yomin tawdiri toon o ari e makko laabi emin calmodira emin jewtida mbimomi ceerno Camara an de ɗo ɗo gonɗa ɗo arata duttoɗa wuro jangguinoya alqur'ana ɗum de ɓuuri moƴƴantema kadi ganda ene kadi Maulana ceerno Cissé ala ko yiɗi ko ɓuuri ɗum ɗon mbimomi ceerno Cissé ene wiyanno bayda goto joɗade ene walla ɗum ene jangguina ɗum ɓuranimo ɓii ko wona ladde ñalawma fof ene neldamo 1 million e nder maɓɓe kamɓe on saha 1 million e nder maɓɓe on saha 1 million ko kalis kewɗo ha ɓurti yama ha joni ne heewi tawi duttuɗa ɗum ko par ñalawma on ne wiyanno ni ndeɓe kaldi ɗum gasi o wi ceerno mi nanimi jaɓi kadi komi mbaɗowo ɗum on biti komi ceertowo hen ha laaɓa nde mbaɗa ko moƴƴi ɗum ɓe jiɗi ko wuurɓe jiɗi ko mayɓe kadi ɓuuri yidde tawi ceernajo o ko jaaɗo ɗon ko famɗi hen jomum lomtima hen jomum ene jangguina kala cukalel ngel bindanɗa ba baraji ɗi janguinnoɗomo ene windane baraji ene momtane bakkar kalis hokkata ɗum goɗɗum
hokkata ɗum ɗon tan ko janginde ko ɓe mbaɗata ɗum woni koɓe mbaɗata ko addani seeranɓe ɓe ɗum addani seeranɓe ɓe e nder almuɓe ɓe ɓuri labade ko ɓeeɗo ɓurɓe labede ɓen ɓe ɓuri labade ɓe ɓuri labade e nder labaɓe maɓɓe janginoɓe ɓe wawɓe jangde jooɗine jangina ɓeeɗo santas mo ɓe dañata e mumen o aduna o dañata e mumen on ɓurani ɓe jawdi ɗum woni noon kamɓe ɓeeɗo jiyaɓe Allah oɗo mo tawɗeno omo kaleteno hono maɓɓe ene keewi kono ko kamɓe ɓeeɗo joodi e meɗen sabu lomtanade heddiɓe ɓe wonde kamɓe woni percentage maɓɓe yo Allah moƴƴe men moƴƴinira en alqur'an Allah renana en diine o nafa en nafra en diine o wuurna en gurdam moƴƴam naftoro ɗam hande so Allah waɗi yonti laje meɗen eɗen jaha tawoyen toon Allah ene jogiine hattani yo Allah waɗanen ɗum kala korɗo Allah ɗo woni gonɗo e suudu yo Allah newnan ɗum yiɓe hen o nemo ɗon o dahmito ɗon so tolniɗo e jibinde Allah rokka ɗum ɓesgu moƴƴu mbaɗangu barke udditigu aduna mum e lahara mum diiniyankew taw ko ndewowo Allah jokkowo enɗam naftowo jinnawo wuurde mum e mayde mum jinnaɗo sene wuuri no wallirte e diine mum e arziki mum e kabaru Allah waɗanen ɗin ɓesguji so yonti sene ado yeheede tawi ko enen gadi enen jinnaɓe ɓe tawa ɓesguji ene mbayi hono ni ene duwono en wawa naftude en no gonɗen to Allah ene jogii ene hattani yo Allah waɗanen ɗum kala gardunoɗo e haaju debbo mum gorko mum suka mum mawɗo mum haaju kaalato emo haalata tawi ko dagi yo Allah newnu yo Allah moƴƴin fofo kalifa men Allah ni juulɗo ko ni ko ɗum nafata ɗum woto mbiyen en goɗɗi mbayloɗen ala hay so en jeehi Amérique ya taw ko ni gollirten ya taw ko ni dañirten ya taw ko ni guurdaten ɗum nde woni ko nafare aduna men e laakare men jaafoɗon min haala ka juuti minen kay to amen nomin duwoniri tagore nde emin ñaagui ɗon duwaw kadi salminde on tan e juurade on e duwanade on ñaagade on duwaw ɗum nde woni laawol men wonko manki hen yaajimon yaafuya tawi timmi timmal ngal koto Allah ummi tawi manki koto meɗen ka woni enen ñaagi yaafuya Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alaihi khairil khalqi hamdun lawla ala ba'di fina wa minna wa qad على العرش ما أعلى أولى ساكن الأولى حق عباد الله بالمجد والعلا حبيب به يعطي الإله ويكله صلاة وتسليم علي علا على مربي الورى الخندير إذ كان لشعلا على إنه بدر إذا الأمر شعلا أتم الورى جاها وأفهر مشعلا نبي له أعلى الجنان مبوو قلا كل باغ
كان في الأرض قد علا شيخ أمروي وهاجر للمولى فسار بالعلا وطابت دار الحق تدرد لرى لا أجل الورى قدرا وأطول مشعلا نبي له أعلى الجنان مبوّ ألا فامده المختار ذاتا وسربة شيخ مروي وكثر وكرر واغل في ذاك إقبة وقل مثل قولي في هبابي محبة أحب رسول الله شوقا وإسبة لعلي غدا أن قربه لست أدروا لقد ساس خلق الله إنسا وجنا ملائكه بل كل الأكوان إنه هو الأصل دعما ظن غيرا وظنه أجل فكرة في الكون توقن بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ هو المصطفى لا طب يشبه طبه فمن جاءه يشكو يطهر قلبه بالفوز من أعداه في النار كبه أئد لأهوال القيامة هبه وقطني فلي منهم نعيم المهنأ ألا إنني اخترت الحبيب وربه وبايعته هبا وأيدت حزبه وكنت له سيفا وهاربت أربه كذا فليكن من قدس الله قلبه فما فاز إلا من تمسك بالمكي بزورة خير الخلق نلت محمدي شيخ مروي بنلتها في الأمر لا بتأولي لنصرة ما قد سن دام تنقلي سأفني به عمري وجاهي بأن لي حياة بلا روح وموتا بلا رمز حياتي وجاهي ذكر ذي المجد أحمدي وكنزي وربه ذكر فضل محمدي ولي هبو قبل الولاد كجلمدي فوالله ما أظهرت من حب أحمد سوى بعد كل أعدائنا يجفي ولله هذا المصطفى بين خلقي هو العبد لا يعلى ويعلو لصدقي هو الفرد في كل المعالي لخلقه جموع إذا شح الغدم بغدقه ففي كفي بهر ندى يتموج هو المصطفى يشفي الورى بدوائي أتاه مريض يشتكي أذم دائي ولا يرتدي إلا أجل شفائه يروم جنوا ثم نسر بنائي إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا أنا سأل بعدا عن صني بهائي أنا أطلب نعيا عن بي صنائي هو المبتغى والخلق تحت سمائه يشق علينا العيش دون لقائي ألا أننا نلقاه دوما فلا نعيا صلاة على هادي الورى بصفائي سلام على من آلهم بدوائه سلام على من خصنا بذكائه يفرحنا إصلاح خلق خبائي
إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. كان وين كان حاله على كانت دون كون نمتاد ليغال دا نمتاد كدي توالي do hungo kadi yimɓe tawaɓe ɓe fof debbo muɗum e gorko muɗum eɗen lomtodi e bismade ceernajo inde mo bisimilla makko dennagal balɗe ɗo e wuuro he walla e leegal ngal ha caggal leegal ngal fof eɗen wima bisimilla ɗum wiɗo bisimilla kadi ummema are ɗo ko ganda kam ɓe nandi ɗum no fewi o yoɓani ɗo ñaam o yoɓani ɗo yarde o wayani ɗo nene o wayani ɗo baaba o wayani ɗo miñiraɓe ala o wayani ɗo hayde so tawi o yewanoma tan ko jahowo wadde ko duwaw moɗon addi ɗo darɗo ɗo kadi ko duwaw woni heddimo ɗo Allah jaabi kadi duwaw yidde moɗon kadi tawi ɗo kadi yiɗɓe ko jiɗɗon ko ɗum woni kam hay yewani wotere hay saɗɗo goto ala ko min jiiɗi ala fof ko min jooɗoto min mbi sinno miñiraɗo walla sinno mawniraɗo walla min sinno kayiraɗo ina yoni kam dañde so naata ko minen nanti kono noon kamɓe yimmiraɓe ɓe e kamɓe bandiraɓe rewɓe ɓe e kamɓe baabiraɓe ɓe ene timmina ha moƴƴi ene timmina ha moƴƴi wona ñamdu mum wona yardu mum wona haydara ala fof ko coɗɗen fof ko sabu yiddeɓe alquran sabu yiddeɓe kadi janginawo alquran ko ɗum woni sababu ala haali kono ganda kam mi ala saɗɗo hay goto mi ala saɗɗo hay goto wona ñamdu wona yarde wona ñeewede wona haydara hay saɗɗo goto so tawi caɗele gaari ke caɗele garata ko yen mbi kono kam kamɓe kam yiyana men caɗele ɗum woni kam koɓe ñamno e ɗum woni kadi lontade mi ñaago yafuno ɓontude sewta ni heeɗi ko njorto moƴƴo jogiɗen ko Allah jahowo e felo Allah o ko dattani ɗum ne weeɓi wannoon wona kañum dattante no ene daɗo fof sabi muɗum dadori ko Allah enen kadi enen ɓeydo ene ɓeydo tiimude ɓerɗe men bange enen almuɓe e enen sagataɓe worɓe yaaɓe liggoyaade ɗeɗo gueɗe fof ene ɓeydo titinde kabaruji meɗen kala mo jiiɗa sagata gorko sagata debbo won ɗo ummi ɗo ummiɗo ko ummaji moƴƴi ko ummi ɗon so reeni ɗum ngal denal hunde nde fof renomoye ɗum hunde nde fof nafamoye ɗum naftoromoye ɗum ɗum ko juulɗo fof haalda ɗum kala ɗo woni ngal ɗo denal Allah ene reeniri ɗum ni Allah ene waɗiri ɗum ni Allah kadi ene waɗirani ɗum ni wonnoon emen kala gooto ene jogii ceerno tigi kay ceerno mum kadi ko ceerno ene laaɗi naftata noon e naftorto ko an naftorto ceerno an kadi naftata ceerno bayano poɗɗa waade wayema no foti waade on saha naftoroɗa ɗum ceerno ma naftoroma ɗum woni hono kanko ne sugo o no enen tawaɓe ɗoɓe goto hen fof eɗen mbawi ñawde ɗum ko ñawɗen e makko ko oɗo suga en way kono en kaali no yettorimi gila o yettaki meɗen ɗum eɗen gandi ɗum e nder jonde he o ari o ardi noon o lomtima ko ari ko o lomtima o ɗacci ko to banggue almudago kam kankone en namdata bete ko almudo walla o wona almudo eɗen gandiri ɗum ko woni ɗo ko yiɗiri jonde ndeni ene woɗira jonde ndeni
waɗira jonde nde en namdata kam kadi koɓe juulde walla ɓe gona juulde eɗen jettiri Allah kam eɗen jettiri Allah kam jonde nde ko jonde juulde debbo mum e gorko mum ɗum waɗi eɗen duworo jonde nde eɗen malloro jonde nde eɗen jenanane kay jonde nde ene mali en jonde nde ene mali en yo Allah malmu en e malal jonɗeji baaɗi ni laabi kewɗi Allah ene jogiina hattani yo Allah waɗani ɗum kono kam min jaakori minen jaakori on beltii kono ko minen ɓuri weltaade wan noon a tawi ko ma ene wonde ko ma ene wayno foti waade ko jettunoɗa Allah fof a ɓeydo yettude Allah a ɓeydo kadi yettirde Allah jettirnoɗa Allah ɗo kam hankadi ala ko min mbasi toon tinnoro ni baɗaɗo wuurda yimɓe bayano poɗɗa waade ɗo kay hankadi ɓerɗe amen ko ndeño fof ɓeydima kono tinno kam ɓeydima tiiɗi ko nanalla wonno ari yiyama ɓeydama dañƴen yettira Allah so Allah waɗino kadi kala ɓe Allah fodi min joyi e nder amen min dañi komin kaalani ko eɓe naftoro e komin tawi ko enomin tawrini wawa nafdeɓe kamɓe ɓemin tawtoyɓe wawa naftorade ɗum ɗo kam ene waɗi hoolade ene wallita kadi almudagu fof eɗen mbasiyo koye meɗen bange almudagu woto keñoɗen no feewi jaren jam mate eɗen mbawa naftorade koye men e nder koye men almudu ko saakil jogoto jogotoɗo saakil jaggal mawdi jagga tokoji jagga ñamotoɗi jagga ɗi ñametaki taw kanji fof kadi o ñamani wona noon foti wonde furti ko hay goto e nder remde he woto jaab yawande hay goto woto yi ella hay goto woto bonɗe hay goto nden hay goto bonata e maɗa bade ko sakir o jaggunomo bade famnoraki ene famnori ene woniri ni almudagu foti waade ni mo wona almudu jaade yiiloyade hunde ni foti faamide ni wonira famnori hay goto woto yiito wonko ɓurɗa yiitan tagore nde kayre fof ko kayre ɓurma ko kayre woodi an haydara ala ko goɗɗa e nder mayre saɗa yeɗa wooda ko ni gonirta kadi ko ni godirta nden noon nafma hande ma e janggo ma fof so Allah waɗi a wurde e mabɓe ala ko jiɗɗa e mabɓe ala ko dartuɗa e mabɓe hay hunde ko jogiriɗa ko mbawɗa wallude ko mbawɗa hokkidde dokkitaɓe jaala nden fof ma Allah artiran wattanma e jungo ma nafma naftorɗa lorataɓe kamɓe yo Allah waɗanen Allah ne wawi ene jogi yo Allah waɗanen eɗen mbiya kam ɓeydoɗen gadade e duwade gadade e lesɗikinade e lestagore Allah ni de Allah waɗante Allah moƴƴere men Allah moƴƴinan ala ɗo ko teeru ala woni hulɓini ala woni suusi goto fof wonko jiilotoɗa ko koye makko jiitata sa waɗi noon tan a yawatama
a wiyata o ko manku a wiyata o ko manku a wiyata o wondu a wiyata o ɓayde wonko jiilotoɗa e makko tawde wonko jiilotoɗa e aɗa waɗi kadi ma yiite makko aɗa waɗi kadi ma yiite makko ko jiilotoɗa e makko jiilotoɗa e makko a wonta yawɗu a wonta yawɗu ndeke ko jiilotoɗa e makko ndeke o jiilotoɗa e makko on saaha dañere makko on saaha a dañata makko aɗa hormi o yii aɗa hormi o yii aɗa teddini o yii aɗa teddini o yii aɗa horsini o yii aɗa horsini so wonko wawi so wonko wawi walludemo o wallet o wallet kadi wonko wawi wonko wawi famɗi ko jogitani ma famɗi ko jogitani ma o wi oɗo ko neɗɗo mo wi oɗo ko neɗɗo moƴƴo so ni to bangam so ni to bangam ɓernam ina laaɓi e makko ɓernam ene laaɓi e makko yo Allah waɗe makko yo Allah waɗe makko yo Allah moƴƴinmo yo Allah yo moƴƴinmo Allah fewnu yo Allah fewnu ma ɓerde ma wiini ɗuma ɓerde ma wiini sa nani sa nani an biyaɗo noon an biyaɗo noon e sa nanani e fof sa nanani ɗum markaɗe ma ɗum markaɗe ma eɗen jortiɗo Allah noon en jootiɗo ɗum Allah marki e makko ɗum marki e makko to banggue tagore to banggue tagore alludagu makko alludagu makko e ɓingagu e makko ɓingagu makko enen nene mbiɗen no wayni ene yooti mbiɗen no wayni ene ko yooti gonga ene yooti gonga ene yooti kono ñemtinte noon kono ñemtinde noon ha ande no wayni no wayni neɗɗo dañano no wayni no wayni neɗɗo dañano wayni neɗɗo dañano wayni daña waade no wayni daña waade no wayni almudagu makko almudagu makko almudu fof ene wawi andude ene wawi andude bonduɗo e makko bonduɗo e makko emo wondade e makko emo wondade makko anda sifa makko ene anda sifa makko ndeke noon ko neɗɗo fof ndeke noon ko neɗɗo fof foti waade ni foti waade ni o yettima o hande yettima hande e galleji seeranɓe makko galleji seeranɓe makko o ala wiide o ala wiide o ala hay hunde o ala hay hunde ko famɗi kam ko famɗi kam koye pittirɗi makko o koye yettoto pittirɗi makko o yettoto koye beñowaruji makko koye ndiyam o yettoto beñiraruji makko ndiyam o ɗum yettoto kam haymo yiyani ɗum kam haymo yiyani omo waɗi ɗum omo waɗi ɗum so ina andimo ene andimo ene faama ɗum ene faama ɗum e makko ndeke ɗum ndeke ɗum ene jari ñemtiri ene jari ñeenti ene jari wallodirde e lesɗikinade e lesɗikinade e les jomum e les jomum kadi ene wayano jomum ene wayano jomum Allah addani en Allah addani en lewru mawlide lewru mawlude ene andani kadi ene andani kala ko duwaɗo kala ko duwaɗo Allah jaabo kala jewte alliyankoje kala jewte alliyankoje mbaɗaɗe hen mbaɗaɗe hen Allah naftirta Allah naftortu ɗum naftirta ɗum naftirtu ɗum tagore nde fof tagore nde fof Allah naftiri en yo Allah naftiri en ɗum Allah ne wawi Allah ene wawi ene jogiine ene hattane jogiine hattane kaɓenen ɗum Allah ummidi en wata Allah ummidinen enen ɓe Allah waɗi ɗo enen ɓe Allah waɗi ɗo ɓe eɓe jiyoyɗen eɓe jiyoyɗen caggal nde ummiɗen caggal nde ummiɗen ɗo goto e meɗen goto e meɗen ummotoɗo e bakkar e bakkar yo Allah dandu yo Allah dandan en yo Allah dandan en ene yiya en mo ene yiya en caggal nde jaltuɗen e caggal ndeɗo nde jonde jaltuɗen ndeɗo jonde bakkar heddoy bakkar heddoy barke teddugal barke teddugal ɗuɗo lewru nduɗo lewru jibinede annabi jibinede annabi sallallahu alayhi wa sallam yo Allah waɗan en yo Allah waɗanen kala moƴƴere kala moƴƴere wonde e lewru wonde e lewru yo Allah fecci yo Allah fecci en hen to arsigaji ko arsigaji e to celle mum e selle mum e e ɓesguji ɓesguji e ko wona ɗum e ko wona ɗum yo tan ko jijjiɗɗen yataw ko jejjiɗen ko moƴƴire men ɗum moƴƴire men ko ɓuri jaabe yataw ko ɗum ɓuuri jaabe Allah ne wawi Allah ne wawi jogiino hatta ene jogiina hatta yo Allah waɗan en yo Allah waɗanen ɗum اللهم صل على رسول الله اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكره زيادة يفوز امتثال أخلاقهم مطهرة أصحابهم البررة سيرتهم منورة وزلباء زاهر وسلم يا ربنا وكرمه وبجله وأسمه على النبي الطاهر هو الإمام المقتدى قائدنا إلى الرضا وإرثنا إلى الرضا إذا سكن جاهل وصفه غير نصر ولقاه غير أرب وموتة الأسد ذات الجمال الباهر وعلي على فاتحة صلاة الفاتحة yo Allah waɗe maɓɓe barke yo Allah waɗe hen wuleji yo Allah yoɓen wuleji ɗi yo Allah waɗe hen wuleji yo Allah waɗe hen barke eɗen jiya ɗum eɗen mbiya kadi so Allah waɗi yonti onon horɓe Allah ɓe onon horɓe Allah ɓe yonti nadde koɗorde on yonti nadde koɗorde goto hen fof Allah rokku ɗum yo Allah hokku ɗum mbawɗum moftude ɗum mbawɗum moftude ɗum barke feeña hen barke feeña hen worɓe
worɓe ɓeene yo Allah waɗanɓe arsikaji moƴƴi jaaji celle waɗa ɗum ɓe nafa ɗum ɓe naftore ɗum ɓe naftoroyo ɗum ɓe juuta balɗe ɓe moƴƴina battane Allah ene wawi ene jogui yo Allah waɗa noon ɗum fatiha lawol salatul fatiha laabi tati ya latifu laabi jeenayi ayatal kursi bismillahi آمين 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 الحمد لله فوفوف يتيما هذا يوجي من يتيما تمي والله جدي جبدي يا الله يب يا الله لمتنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الفاتحة لاول صلاة الفاتحة لابتت يا لطيف لابجيني آية الكرسي ونند كتن ونويدن كوفف وقالن اكن كالان كالكو مؤيمن يو الله ودن يندو بسم الله آمين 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 آمين